bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe yeɓoɓe Ayawo Pindi TV wondude radio Teccan ha hande eɗen ɗo e Diamniadio to ganduɗa Dakar Arena e ha hande tawtorogol ko ganduɗa woni investiture hoorejo leydi Macky Sall Sénégal foof noon e kuuɓal hande ala keddiɗo Casamance ari Fuutankoɓe gari kamɓene ɓe keedani caggal commune mo Horkoƴere nanɗo henna en ƴettat goto e mabɓe wawa kañumne haalande en holko saabi garangal muɗum ɗo henna hande ɗo e Dakar wuuro ramorgo leydi meɗen assalamu aleykum holno mbiyetɗa inde yettode maaleykum salam min mbiyetemi ko Abdoulaye Thiam jami ko Padlal e nder commune mo Orkoƴere eyyi Abdoulaye Thiam hande holko addi on ɗo e Dakar lamorgo leydi ndi tenti noon ha ɗo to wiyete Diamniadio Arena Dakar eyyi hande ko yettere Allah min beltima sa yi min gummima guila Fouta min gari ha ɗo henna ko beele men mawɗo addi min ɗo nde wonno président Macky Sall ala ko jarnani Fuutankoɓe ala ko jarnani Haalpulaar en kadi e wiyoɓe mbimi ala fof ko jarnani Sénégal naɓe nde wonno yimɓe jiiɗi yiide ko neɗɗo liggotoɗo hanki yimɓe no kojono ɗum ene manquirano ɗum ene galano ɗum ɗon Allah walli on noon ko joom haqqille ko joom needi ko gando bindi omo jogui wune hande wona Sénégal tani nder leydi Sénégal ko taari Sénégal somi wiyama e nder lamorgo Sénégal Dakar hande so wiyama holko Macky Sall waɗi e nder Dakar sohlani min ko ɓuuri limta nde wonno kala biyowo mbimi pertude guiri muɗum enande holko Macky Sall waɗi e nder Sénégal kongol ma cakkiringol e ko yewti oɗo ñalawma hande e ko yewte oɗo ñalawma hande hamin jetta Allah hamin jetta premier questeur à l'Assemblée honorable député Daoudou Moussa Dia monsieur le maire de la commune de Orkoƴere coordinateur départemental de Kanel jiɗɗo Macky Sall soldat Macky Sall gadduɗo Fuutankoɓe kanko waɗi garantie tout Fouta kanko waɗi garantie Fouta foof région de Matam département de Kanel région de Matam commune de Orkoƴere kanko waɗi délégation très responsable yimɓe fof gari norima e keewal gari ene belti goto fof ari e bonne condition ñaami yari lelima weltima kadi minen fof garɗo arɓe ɗo ɓe goto men fof ne ari e beelama muɗum kala ko Daouda Dia ƴefti hamin caggal makko ho 12 président Macky Sall le 25 février jusqu'à le 21 salmini radio Pindi TV mi juurima ɗumen min ko Aminata Diom mbiyetemi gummimi ko Nouakchott mbeɗe ardi toon mouvement goto ne wiye Macky rek 2019 en même temps ko e nder APR min gonno min gari ko notitade e noddago président Macky Sall mo Allah jingani tampani en ji hanki ko kewi ko en ji hande kadi ko kewi ɗo ko machallah yo yaaru yeeso kono noon emin jogui mettere minen tomin goni to député amen momin pawana tono e ambassadeur amen o ɓe ligganaki Sénégal naɓe wonɓe toon ɓe woni ɓe ligganaki Sénégal naɓe wonɓe Mauritanie ɓe hande goto foof so anda wiyata ko président Macky Sall taw noon minen waɗoɓe politique ɓe emin gandi wona président Macky Sall timmini aadi mum ha timmi saabu tottiɓe ko foti tottudeɓe ko so yimɓe ñawi yo cafre so yimɓe dañi probléme yoɓe daro hen kono ɓe daraki hen hande ɓe daraki hen wadde e ɗeɗon caɗele beele hande on kulanani hoorejo leydi Macky Sall toon to Mauritanie emin kulanimo no fewi par ce que haya parrainage o nde min jeehe parrainage o min tampi hen no fewi nde o ari toon nde o rokki parti o oto o rokki ɓe 4 millions yoɓe mbaɗoye parrainage kono to ɓe jeehi fof ɓe ndiwete minen noon en tant que mouvement min jogui nde min jeehi nde min mbaɗi parrainage mais min mbaɗi parrainage koye dow inde mouvement amen ko ɗum waɗi yimɓeɓe jaaɓi waddude e amen parrainage mais ɓe mbi ko so tawi ko parti o ɓe mbaɗani parrainage Allah jarama musidɓe tedduɓe yeɓoɓe Ayago Pindi TV wondude radio Teccan onon foof on calminama inde moɗon e yettode moɗon sikki ala hande ɗo eɗen e Diamniadio to ganduɗa kañum woni Arena Dakar gam tawtorede investiture hoorejo leydi ndi Macky Sall no dawriyankoɓe ɓe foof ni Benno Bokk Yakar e coalition ngaji goɗɗi ɓe cuɓima Macky Sall waddi ɗum candidat e ko yewte sumgoji le follamu leydi Sénégal hitande ujunnaji ɗi e 19 ɗo ɗo gonɗen eɗen e Diamniadio tenti noon hato a Dakar Arena. La volonté du peuple sénégalais, je souhaite pleine réussite à mon frère, son Excellence Macky Sall, ainsi qu'au parti de l'Alliance pour la République et à la coalition Benno Bokk Yakaar. Je vous remercie. sikki ala ñalawma hande onon fof on paami ko wona e dow muɗum ñalawma hande on jii ɗo yimɓe jooɗiɓe ɗo hemɓe on jii ngallo dental on jii ɗiɗo lampaji leerɗi e ɗi joni lumiére uji baɗɗi fayida oɗon gandi so tawi on jii ɗum ɗo sikki ala woni ɗo ko investiture
président Macky Sall ñalaw mudum arena o woni ɗo henne joni noon bandiraɓe on jii Macky Sall naati galle o bandiraɓe on jii noɓe terrori Macky Sall on jii noɓe jaɓɓorimo jaɓɓugal banggal fayida e ɗiɗo jeulemuji baɗɗi fayida e oɗo galle baɗɗo fayida e yimɓeɓe arɓe ene gardi e fayida ene gardi e teddugal muɗumen ene gardi e neɗɗagal muɗumen ene gari jaɓade lamɗo muɗumen mo ganduɗa ko lamɗo golluɗo hunde ene gari hande ruttude ɗum teddugal leydi ndi fof ne huccire muɗum président Macky Sall naati oɗon gandi won koye heblanade discours makko ko joori haaldude e bandiraɓeɓe hande ko Macky Sall nana dari ene e heblude e heblade e andinde yimɓeɓe wonde ko garɗo yidde hande yettinde ɗumen weltare makko yimɓe kanko Macky Sall wonko gollelide kono yimɓe aussi wonko gollanimo par ce que wonɗo kin daranimo ɗum noon o yamiri bandiraɓe fof yo jooɗo yimɓe fof yo jooɗo so jooɗima o daña haaldude muɗumen ko yiiɗi haalde ko bandiraɓe fof nana jooɗo yimɓe ene jeedi ene garde needi e teddugal ene garde fulla e fayida muɗumen on jii bandiraɓe on jii ko oɗo stade so tawi a daarini ɗeɗo yimɓe e ngalɗo dental e président meɗen fuɗɗima discours muɗum nana e salminde bandiraɓe omona e salminde hoɓɓe makko ɓe waɗi invité e Abdoul Aziz mo président Mauritanie on woni mo salminde on jiiɗo jeese meɗen o caggal ɗum omo jokki Adama Barrow woni président mo Gambie omon ɗo on mo jiitonɗo jeese meɗen ɗo henno o woni mo président wi ene salmina joni nde o ɓenni Adama Barrow nde omo jokki salminde hoɓɓe makko tedduɓe ummiɓe leyɗele muɗumen gari tawtorede ngal ɗo golol banggal fayida o yiɗa wuppane hay goto on jii oɗo ko George Voya mo ganduɗa ko président to Libéria on woppi haaji muɗum ari tawtorede ñalawma e rendude Sénégal naɓe e rendude makko caggal ɗum on jii premier ministre mo ganduɗa ko Djiba Bouyen ari kañumne tawtorede ñalawma o lamɗo muɗum dañani arde neli ko kañum yo ar tawtorede ñalawma o président Macky Sall o wi wonde o wawa wadde hay hunde so wona o salmina ɓeɗo hoɓɓe e salminali gummiɗe nder ɓerde makko ganduɗa ɓeɗo arɓe ɗo ɓe ko lamɓe leyɗele woppuɓe haajuji muɗumen goppi calendrier ji muɗumen goppi réunion ji men e batuji mumen foof mbi ale saago ma gara tawtore oɗo ñalawma ndenda e meɗen weltare oɗo ñalawma ɗum woni ko waɗiɓe déplacé leyɗele mabɓe gari ha ɗo hande rendude men enen Sénégal naɓe oɗo ñalawma président Macky Sall caggal nde gayni yettude bandiraɓe e yettude se arɓe o rutti koye salminde militant ji makko responsable uji politique les militants et militantes woni militant ji rewɓe e militant ji worɓe sukaɓe ɓe e nayeɓe ɓe o yetti responsable uji département ji responsable régional ɗi les régionaux départementaux o yetti dendagal darliɗo e darde pour walludema koye ligguey mo golloto nde tawno omo andi ligguey o goto wawa gollude ɗum dongal ngal wona goto rontogal egal teddi dendagal wallodirnoɓe makko ronade dongal ngal leydi ronimoɓe kamɓe foof o darima e yettudeɓe e mantudeɓe o alanaɓe jobdi hande so wona darade ɗo o huccita e mabɓe o wiya bonde ɓe jarama ñalawma hande o kadi ko ñalawma occasion mawɗo wonandemo wawde huccodirde dendagal militant ji makko ɗo mbawi wonde nder leydi he on jii région ngaji ɗi fof gari département ji fof gari commune aji fof gari ala fof e nder leydi Sénégal diwan walla nokku keddiɗo walla wuuro e guure. Encore une fois, permettez-moi, puisque je le dis du fond de mon cœur, de saluer les chefs d'État et de gouvernement qui nous ont fait l'insigne marque d'amitié et de fraternité en rehaussant de leur présence cette cérémonie d'investiture, moment important de notre vie politique. À mon nom et au nom de tous les leaders de partis, coalitions, mouvements de soutien, au nom de nos militants et de nos militantes, de nos sympathisants, au nom de tous les Sénégalais, je vous dis merci. caggal yettude Allah ko julle Mouhamadou Rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam ngate o hokki meɗen fartange tawtorede investiture horojo leydi ndi Macky Sall an caggal discours makko hol ko mbawɗa hen addande yimɓe e ko adi fof ko weltade kadi e jarnade bandiraɓe arɓe kawre oɗo investiture o foof ngati ko jimi hen ko moƴƴere ɓolde jimi hen yimɓe gari no poti ardude ni holliri tan ko président Macky Sall woni dow mum ko ene jaadi hen hankkadi kam labti ceer so Allah jaaɓi élection o ko gañotoɗo hande noon mino ko ɓuuri weldeme e investire ko discours président waɗi o président waɗi discours mo ganduɗa hoore maɗa o jimani e kayit hay lawol gotol ko haali ko fof woni ko haqqille makko
firti programme uji mbaɗaɗi ɗi fof kanko waɗi wona omo adana mo windana tan o mbaɗa exécuté ala kanko waɗi fof no woniri ni noon lelniri ha laaɓi o waɗi bilan makko ha laaɓi o waɗi kadi perspective woni ko anniyi wadde e caaha garowo o ɗum noon mbiyata tan ko yo Allah yettin ayimɓe bandiraɓe ɗum noon min noon mbawmi wi tan ko goto fof nanggu ha tiiɗa anda ko gueɗal muɗum anda ko jeeyi muɗum woto ɗacci hay goto hefta jeeyi muɗum o hutoro no forani hutorade ni walla itta ɗum eno hani wade ni ɗum noon mbiyami tan ko bandiraɓe min de to banggam mi yetti président Macky Sall e ligguey mo liggani Sénégal o kono mi yettima kadi e ligguey mo liggani Fouta o ɓoɗi noon ken Foutankoɓe ko gawanten ko Fouta ɗum noon sen jii dariɗo ene walla Fouta mbawi tan ko yadde muɗum ɗum noon mbiyata tan ko weltade mawde e jarnade bandiraɓe foof min jii kadi garal mabɓe keewal onone kadi mi jarno on Pindi TV e darde moɗon e ligguey momo liggotoɗon o